musidɓe tedduɓe min calmini on yewtere moɗon pinal hoddu e jimri ruttima yewtide e moɗon hande noon ene ɗo yeesam ɗo ko fewte nde ɗo yewtere ne woni koɗo muɗum ko musidɗo Fuutankoɓe musidɗo meɗen biyeteɗo Abdoulaye Thienel Fall. oɗon gandi ko nalanke Fuutankagal kala o ari ɗo hande yidde lollinde nde ɗo yewtere wiyetende pinal hoddu e jimri. on wonde musidɗo meɗen musidɗo Fuutankoɓe Hammady Paty Thillani Mbodj. ko ardi foof hoɓɓe bisimilla moɗon jaam ñalle moɗon e yewtere nde ko yewtere moɗon tan. yewtere nde ko yewtere pinal hoddu e jimri. so tawi wiyama pinal hoddu e jimri kala ko fewti e pinal naati hen ko arɓe mbiyata fanna malla adab kala naati e nder pinal hoddu e jimri. an Abdoulaye Thienel ko arti fof min jiiɗi andude holnde jibiɗa e jibineɗa jafoɗa amin jiiɗi andude e maɗa an Abdoulaye Thienel holnde jibineɗa e holto jibineɗa e nokkuji meɗen Fouta. aywa Alhaji Samba Sy a jarama sukran lak. aywa min beltanimama noon e kawral amen e ma nde wonno no mbiɗa ni pinal hodde e jibri nawri gueɗe ɗe foof. ɗum noon salminde bandiraɓe foof heɗotoɓe to banggue jibinede no Allah hajiri. aywa jibinami ko wuuro no wiye Ɓokki vert so wiyama vert tubakon mbi ko hedde nden. aywa 36 37 way ɗiɗo duuɓi ɗiɗi kam tawde noon wona nden mbiɗa jibine tan wanne kaji juddu kam ko 36 37 edi 36 37 jibinɗa. a jangi? aha jangi nde kemmi fodde nade jangde adi taw nande jangde ko babam on saaha tawne jangino ko janginanno Qur'an el Karim deftere Allah nde ka almudo Qur'an wonɗo jange Qur'an ha hedde? Qur'an mi jangi hen e oɗo sahani deftere nde fof mi jangi e o saaha mo kaldata. jofnino? am jofni lawol gotol? lawol gotol. a jangi sariya? mi jangi. holne ne defte? sariya tugude Lahdari en Asmawi en Muqaddimatul Izzi en aywa Misbahu Salik en Risala en Ibn Durayd en aywa Maqama en gueɗe defte kewɗe jiitani goɗɗum ndeke ka almudo tigui. e holko addanma nadde e nalankagal? nalankagal de jimri ɗo fuɗɗe am ɗo ina wayno no ceernamo o winomi ni tan janginimi ko kaamo wiyete ko ceerno Ali Sall woni ko Thienel Allah boom ya ceerno Mody Ibra on woni battidiɗo yam gadimi nadde koye babam caggal ɗum ceerno Amadou Bakary caggal ɗum noon nawami to makko toon gonmi duuɓi 11 eyi ko daña ko yoga hen kay ko toon ummi nde wonno ko daña hen ko fof waddanoma e duwaw aywa ɗum waɗi en goppani caggal toon noon gila mboɗo jangga won jimannoɗo goto e yimoɓe nden won yimoɓe en keewi kono noon min mo haqqillam ɓurno jaggude ha battumi ɗum ñimtinde ko goɗo no wiye Abdoulaye Demba Dado. wiyete ko Abdoulaye Demba Dado ko sakki e on saaha noon yimoɓe en keewi mboɗo andi ko wayno Hammar Kadiata helen woɗɓe e woɗɓe kono noon kanko somo yimanno ene welami no feewi mboɗo heeɗo ɗum. ko yimanno? yimata tan ko soraw kam soraw yimanno soraw tan yimata ko belɗo dande battumi ñimtinde mo e on saaha hay so mboɗo jangga boom aɗa heeɗo hen aywa baaro on arto hen seeɗa aywa nde yeehi noon hankkadi ha ceerno o nawtimi hankkadi cuuɗi amen tawi battumi noon ñuñjade ɗum mboɗo ñimtinamo aywa mawɗo men goto sankimo joni wiye Dare Moutar
wala harne ɗum o wi onon ode Abdoulaye Sène daan makko nde elle daan bobal o noon ko sakke o aywa no jibirata noon nden o fuɗɗima wiide noon yimɓe fof no mbatti wiide elle bobal ha ɓoy tan mbattimi wiye tan bobal haɗum yaaji noon aywa ɗum ƴeɓani iwde ha ɗe bonnude indam haqiqa nde watti wiye tan bobal sabi ñemtinde on ni tan naatiri hen ene welimi somo yima aywa nde yeehi noon hankkadi haqqillam woni hen min haqqillam woni rewindade defte sorawol jahiliya ɗe fof ay ko wayno mo Allah gato sabi e nden ko nande ɗum fof rewindade ɗum mboɗi hen nder jimɗi he gol wole ɗe ay ɗum tan nandimi hen kam aywa cuuɗi amen ayi noon ha ɓooy aywa yimɓe janti hen andi ko yimɓe janti fof mawnat aywa puɗɗimi wattude yimde ɓokki aywa mboɗo yima kono toon wona jimri kam nalanke en jimri jewtowo tan so yeehi ha yimɓe tampi ko wayno awo hen saaha kam goto no wiye Dare Abdoudoulah rewi ha watti nawde mi fooɗata mi murata mi wondata yimɓe tan so yeeha jamma woɗɗi ɓuuɓi o wi mi toƴƴo hay so dande wotere mi softina awoɓe somi ari mi heeɓa pecce ɗiɗi walla tati hala mbaɗan dande holno golliram dande kono miɗe mami yano kuma jibina aɗa sifortemi galleji to mborɗala mbaɗanani jatte sarani dugano e ɓokki sarankoɓe wela ndiyam moƴangari jogoɓe taɗaɗa handara sila ɓuɓura sino sifortomi duga ko kange lowtiraɗo ɓiraɗam rufetake kange opérake ñande so tawi a toƴƴiri ni sagataɓe ɓe ne ɓeydo sagataɓe noon ɓeydo hankkadi softe hen natta yiide jangol eyyi ko hono noon kadi so tawi kawuji mbaɗi ko wayno ɗofte siraɓe en walla ko nande ɗum so yeehi ha yimɓe puɗɗima tampude aywa ɗum kadi ne jeeyano e gueɗal mi nattata remde min hankkadi mi wona saaha foof e doddade aywa guiƴiraɓe gondunomi on saaha no welɗumen yimɓe ɓeyɗo softede aywa ñallanɗe jaaje eyyi ɗum tan wonno adana walla e taƴe jolɗe jamma en ko wayno hakkuno ɓokki e walade en hakkuno ɓokki e ko nande ɗum aɗa wonde yimɓe on saaha mo nano joni ni dulɗe ɗi no kulɓini aywa so tawi a yewama tan sa renaki a hulat kayta yaade aywa ɗum foof emin ballitotono taccinde min ɗeɗon jolɗe eywa hunde foof dey ne waɗi ko haalni min ko addanma yimde ko biyeteɗo Abdoulaye Demba Dado so toƴƴi dande ene welma ko welanma hen ko holto abbi welatami hen ko goo so ara mboɗo yi toon hunde no hokka gurdam so tawi a mahima hen mboɗo yi toon ko hokkata neɗɗo waajuyaji no mbawɗa wondirde e jamanu mo gonɗa o mboɗo yiya toon ko pour neɗɗo hoto yawde finnude mboɗo yiya ɗum toon mboɗo yiya toon hoto neɗɗo jogade gurdam ɗam welani e gurdam hoore mum tan neɗɗo foti ko wurdede ɗum foof jiiya ɗum e nder jime he eyyi min ne mbattumi eggude ɗum yoga hen kadi fannuji mboɗo yaara ɗum eywa pour muñande kala mo ndendumi zamane ɗum mboɗo yiya ɗum toon e muñje ko heɓtotoma so ɗum tohe so ɗum basal so ɗum ñaw fof aɗa yiya ɗum toon nde wonno aɗa yiyamo ɗum hemno aɗa yino waɗi tan waɗimi rewde hen kisa hankkadi ha haqqillam noon jaggi ɗum jinmi ɗum yeehi ha hunde no yimɓe tawtumi hen mbatti welede ko jimanu ko eyyi hol ñalawma mo teskiɗa tan gonga neɗɗo fuɗɗo hunde juuta hen ha heeɓa hen daraja mo keɓɗon en tawa wawa teskitade ñalawma mo dañi goo tan dañi daraja dañi fayida dañi kene hankkadi itta ɗum ɗo wonno ɗo faara ɗum banggue goɗɗo hol ɗum daña ñalawma mo ganduɗa oɗo a yejjita ɗum e nder puɗɗugol ma jimri ene wayno on ñalawma nawma ha ummiɗa ɓokki paɗa Dakar paɗa Congo paɗa France paɗa Makka hankkadi on ñalawma kam ene jeeyi sababu muɗum aɗa siftora hen e ɗin ñalawmaji ayo mbaɗa siftora ko fuɗɗaɗemi kam wontude tan jibri ndi watta addude hunde fuɗɗi koye yimɓe ɗiɗo kono noon ñalawma mo mbiɗa o ɗo fuɗɗi tan kadi ha yimɓe woɗɓe keeƴi hen
aywa nde wonno on saha tawi mi fof ndendi cuuɗi amen yimɓe fof tawi ndendi cuuɗi amen on ñalawma biyete diyuma baydi faati e biyete kumbayel kumba ɓen ɗiɗo ɓiɓɓe mumen nde jibina ñande inna goto fof noddi wi yomi yiman ɗum jibinaɗo tawi kadi woni komi janggannoɗo aske cuuɗi amen eyi ɓen jeeya premier fof ɓe gaddi sowona guiƴiraɓe ɓe gondatnoon ɓe tan koye Ablaye Gayel en Sere Diaguel en Mangal en ɗum kam kono wiide kam yimam ɗon fuɗɗi aywa nden yeehi noon ha ɓen ko sukaɓe rewɓe ma sukaɓe rewɓe nden noon jibinaɓe tawi ko rewɓe yimmiraɓe mumen noon mbi mami yimana ɗumen mami yima ɓiɓɓe mate koɓe afe koɓe afɓe gonno aywa ɗo dey ko ñalawma baɗɗo fayida no fewi holno toƴƴunoɗa ɗon dande ƴewde kon ɗo cuhlon tiggu hen ko ganduɗa ko laaɓ kon aɗa ɗaminani ɗumen manggu janggo en tawma aɗa wuuri taw aɗa wawi fuɗɗande ɗumen jimol ngol ganduɗa fuutankagal ne wawa mantorade ɗumen wuuro moon ɓokki ne wawa andirde ɗumen holngol jimol ngol wonno kono miide mbaɗo duwalana jaabone mbaɗo yelo Allah waɗi dokku mboɗo fota dañde komi ɗaɓini ɗo ha wufduwaɗa sammere bannoe faari maɗa yiɗi kuwa sala ƴewnoma sine e sababu karani eno ɓuɓana asinari ummaddi e umma ɓaydi faari pere samba mo waɗi hono hikade jara Mamadou Moussa so tewonuɗo doya so tere pe kumba ɓuɓana asinari eno sambu karmani e leɓu silla kumbayel kumba wonni wuti duga bokke saran ko wele ndiyam moƴa ngari jogol ko ɗeɗo daɗe toƴƴanoɗaɗe ɗeɗo duwaw ɗo duwoto noon ande jibina tan ɓeyinna aywa ni puɗɗori noon ni puɗɗorinoɗa oɗo ñalawma ko ñalawma mawɗo jimɗe puɗɗugol maɗa eyyi ñalawma noon mo mbiyatmami on tan fuɗɗi hankadi so hunde ɗo mbiɗa waɗi hankadi yalti mawni amen goto wiye Ibra Ɓoyel Sade Kumbel ne waɗi élire secrétaire général cantonal nden ko cantonal wonno aywa joko Abdoulaye Budde nden o heeɓi ngal ɗon teddugal noon aywa yimɓe cuuɗi amen fof ngari aywa juurademo e rendude makko welemo eɓe tawi min ɗon e on saaha min so yimɓe kewino boom mi yimata nden noon fuɗɗi kam yimɓe hewɓe ngari e galle makko min dañi yimɓe mawɓe ɓe puuɗimi kisataɓe gadde bambaɗo ko wayno Marquet Demba en Demba Sono Boy Fatma te ɓen garno ɓe mbimami yima eyi jimmi ñande hen noon nde yimɓe cakti hen kadi yoga hen noon nawtori mbawɗo yimde nana ɓoki beldande o so tawi saket goto wiye Ousmane Abdoul o noddimi nden ɗum ɓenni o wimi Abdoulaye ɗum oye min de mi wona waliyu mi wona hay ceerno oy kono noon mi nani collège ma ne ñoha ya woppu jimmi kono noon min mi yi aɗa jogui hen gueɗe ɗe koyɗol kono noon so tawi joni en ndewdima ɗum andata haali gonga mbimi nden jinnaɓe ɓen guuri jinnaɓe ma nden tawi nenam sankima kono noon tawi baba no wuuri hol darde baba ma e on saaha babam ko bannoɗo opposé ko calinoɗo nde wonno babam ko jogaki am haaju boom gurdam ko nomi tan ko ceerno hande ceerno artimi duwanimi noon aywa nde mbattu wadde ɗum de wonko bannon ko wona ɗum sipirano sipirano woni no aywa le mboɗo nana e kongoɗi holmo jontinuɗo haade men duta holmo jontinuɗa e sipiroji nde aywa tawi ko guiƴiraɓe men kam laaw no heewi aywa ɗum ɓokki ɗo Ablaye Gayel en ngalanɗo en Sere Diaguel e sipirteɓe no keewi to banggue laaw sa yi siwren ko wayno Gambie en ɗen Kajel en sa yi ko wayno Waɗal en Baba Dikal en aywa ko noon tan eyyi ndeke kono mbiɗen ni tan e pinal ngal ene addoya hunde foof mbimi Abdoulaye ko fewte jimɗi ene waɗi fannuji ene wawi nangguɗo jimol joni ka yangam yi sorawde jahiliya neɗɗo ko yima e mayre ko foof kala inde tawɗa hen ɗinɗe kewani ko sifoto tan ko gurdam sifoto ko kotki sifoto ko jondam sifoto ko gueɗe kawniɗe ɗe ganduɗa sagataɓe mbadda ɗum e woɗɗo e ononne jimi meɗen ɗum ene wawi wonde hen ma walla jimi meɗen la budde ciftoren yimɓe tan nde wawa jimi meɗen enen aywa so tawi aɗa andi jimri ndi ko
ko firta ni halnima gila tan ko adan non jimran non aywa dum fakka batta dum en nyande fof sa fu batta dum en neddo pour yimde neddo e zamanu fof mo gonda nde wonno ko Allah addi ko fu totti ko neddo ko jogi ko resani ko neddo wawa siftorede kono non nanude hen gede di na cembina ko batta ko dum jimo fof foti dum jogirade kadi jibiri wonko nafi so tawi haqillaji men duttima ciagal jamanuji nando benni nde serenbe men wiyetebe ko waliyabe be nde be ngayni gollade nde elle golle kewde jibiri nani dum leedele godde ha civilisation men yiya ton yimbe mbatti jagirden ken yimbe non ma dabu misal tan joni enen kam do no so gonde mi anda gurdam dam no fewi kono badani gurdam Dakar mi yehi ton en 53 aywa kono non adibe dum be saari no ton ka futanki adan nde wonno nden sa ummima fuuta ka danni no jilo tan ko danja fu bada wakande ma sa hetti com ton bada ton sa sodi tuba bada ton yawa farok ma tan kilot adiya ay yimbe jaggirano ko yimbe on sa nde nalan ko ben non nat ton mbatti hankadi wadde fer haybe kawra aywa yimbe ben gandi tigi neddo woni fon futdo wonde neddo aywa ndutti gandi ko dangal do neddo yi fu foti ko wiya ton ka neddo ndutti mbatti rendude mbatti yondirde mbatti hettude comsi jodi mbatti yilade nokkuji labdi mbatti ha yimbe leydi be mbatti royde mabbe sahaba gondo ko dum addi dum so neddo ruttima seeda yo addu gandi jimri hokki ron gedal so wana no nalan ko be arde ha yimbe mbatti yondirde gandi keddo tan ko keddi hanko dum wadi min mbadu wiya wonko nafata Abdoulaye gonga hokkido yimbe faayida mo gondi o holdum neddo ko Allah teddini ko hokkido misal mo ganda yimbe hewbe ena gandi ko gonga dannido heewi nangirde hoore tan ko dannido nangirde hoore ko bocconde wiye compiol mojjol gol bornoto dum ko do wiyete seydi kaari do anda wowa do baade non ko jimol ko mantida ko jimobe be nanni civilisation ma Allah pinal ha be batti wonde ton no be gonirta e gure be jibinaade ni dum do jimol mo sikkine jogi gedal no feewi holno mijorida fedde modon de fedde yimobe lele mbi non holno mijorida ande kayre kam ande jogori jogade battande e ko feewi arde nonde jogori no puddorde ni ko wayno onon Samba Job mawdo modono Amar Kolim majjal tan bini buttinen don ko wayno Sid Sarifen nden futankagal to bangi pinal ko wayno dum don yaran ciagal minen awdo sa joni amin deba hulde seeda onono do mawna ko non gonno coppidi min jiyani ko abbe modon holno mi jorida dum eyo alandi kala ko jollini haqillaji kede hen lele koy nalankagal futi jeya kono lele hebi gedal mangal ngal ganda webani nalankagal kemgal dum nde wonno nde Sidi Sarif yimani lele ha no tan ko dingiral nde Sidi Sarif yiminde lele bendi hen kadi hebi nokkuji fof sa welam bombiya on barki wala ngal gedal ina rufi kala yimobe pellido yimde lele so tawi jaggi hen ma ngal gedal ma hebde gedal mum aywa nde Samba Job en ngari ha be biida be mawbe ko ma jaltabe en heddibe minen goni do joni do kalten do na wayno ko kala ko hay minen min kuli mbelle nalankagal lele ngal acciraji min de garbe de tawmi ko sora o jimiteno do Sidi Sarif ha yimbe hewbe mbakhli natti yimirde non min non don dum burno weldemi aywa mi fuddani jibrindi kono non jaggumi hen kam belle jibrindi darto place no wayno do sa hande non mo gonden hay yimobe lele dartibe dum kewani kono non jibrindi kam wurti parce que yimobe fo hande de jima so aradu jahi aywa sa hedi mo yimobe sukabe fo be waddi hen goddum kono goten fo yimo kono non sinno en dañu sukabe fellibe muñande yimde lele wonko woni hen janga dum non wana tan ala sago wada hen ko badda ma jangu gondigal ma jangu yimbe ma jangu aywa civilisation dum wala no yimbe wondude jimo mawdo ha boya joni non emin kuli hay ko kullon go so tawi minen joni min natti yimde tan heddibe min jiyani en min jiwabe yimde lele welbe daade ko wadi joni Amatamba Joben ko wayno Jafar en ko wayno Abbas en ko wayno aywa Alsan Demba en kam fu beldade kono non be nangani nalaka lel gal tan aywa be dokki dum fodde mum
sinno ɓe dokkuno ɗum fodde mum e on sahaa minen joni min mbawi wiyede komin mawɓe wona eywa nden ma habaru heddo toon ɗo heddino ko kulɗa ko minen min kulɗum eyi Abdoulaye weeli haaldude ko janggo leele e ganduɗo leele kam wawa haalde hen haydara so wonani moƴƴi mo hewɓe ne cikka leele ko cohloyagal ma walla ko goɗɗum hol ko mbawɗa haalande hen yimɓe gandina ɗumen leele holko ɗum firtata holko ɗum rokkata tawa wona nawrude neɗɗo ko cohloyagal eyi cohloyagal aywa ɗum ne jogui gueɗal cohlo Allah waɗi ɗumen ko joom konnguɗi en joom martabuji en to banggue ɗum wonno adan cohloji adan ne jewtanno aywa joni ni wonko naati hen kono adan kam ko so jommu ari yimɓe fof gara taro ɗum na haala pular na haala ko ɓenni na haala ko yooɗi ɗum nden noon cohloji mbanno ɗum jiiɗani e nalankagal fof surtout noon nalankagal leele wonko woni hen mbimi mi haalnima fuɗɗode nde kam ko tagui yimɓe ƴettidde civilisation men kala ɗo jeeyi gande ko yimɓe eywa ɗo koɗanno ɗo fatani hodde ha mbatti yurnitade mi fatani ɗo tawede ɗo jahanno ɗo mbiya sikka no jaarum fof ɗo moƴƴi ha waɗi mi wawa yaade toon so wona mi wayno moƴƴi ɗum fof nalakagal leele ngal woni civilisation mo addi so tawi yimɓe jaaɓi haalde e soɓe calima fof ko noon Allah waɗi ɗum neɗɗo fof ko noon tigui Allah waɗi e oɗo sahani wonko woni hen darbu misal waɓe hen no amen joni min mboɗiɗe leele kono no jogui yimɓe ɓe ganduɗa aywa enen nanguiri ɗum mataw ko ɗum bolle puyɗe aywa ɗum noon ko enen mbayi noon nde wonno enen ken fuutankoɓe pour ko sunniyankoɓe gadi toon no jiɗmi haaldinandem kala ko ena wurna fittandu ɓe goni koye habde mum guila ko ɓooyi ha joni ɗum noon leele ene jeeya gueɗe guunoje fittani kono noon eɗe jeeya e gueɗe ciftunoje neɗɗo cuuɗi men gandinowo neɗɗo hoto ummi mbaɗa haalde e waji goto Zouérat o wi kam ɓe keɗima bandam voix d'Amérique eɓe goni Bujumbura nden ɓe keɗima ɗum jamma tan o wi bande o yimi ha jofni o wi kamɓe fof koɓe sagataɓe worɓe ɓe ganduɗa goto maɓɓe fof ene heewi kalis o kono nde ɓe keeɗi bande o wi kamɓe fof ɓe goyi hakke noɓe goniri toon no e woɗɗude ni no jimol ngol to fawoya toon no e woɗɗude ni eno ko jimowo to sifototo enen mbawi wayrude ni ƴeewa tan ɗum o wi ko ɗum ɓe calcule kamɓe to ɓe goni toon no woɗɗi to bande o fawata ko voix d'Amérique no woɗɗi o wi jimowo kadi sifoto ko fuuta cuuɗi mabɓe to eɓe mbayri toon o wi tan ɓe goyi ɗum ene hen so tawi a ƴewri noon a wiyata ɗum ko bolle puyɗe kono noon sa ƴewri noon to banggue hakkude men e sunniyankoɓe jaɓata pitali guura eyi Abdoulaye koko gonga de aɗa noon aɗa ɓe mbi ko neɗɗo kam hay sa annibi ittata kam ka sukalel kam suka tan eywa haalide haala kulol ngol min kuli fewte leele o kono ha hande hatta aɗa foti jogade waajuji saabu a wonti mawɗo e nder mawɓe leele aɗa foti jogade waajuji coppi dewɗi e moɗon ɗi ganduɗa nanggani leele ko meccal kollaɓe meccal fof e banggue jimol to meɗen ko meccal leele ngal hayso heedani hoorene heedani caggal eyo kañum boom no wayno elle kala dañƴo hunde reban ko leele ko waɗi koko huptidini ko fuutan ko fof ndendi ɗum waɗi wiyede no wawi wonde dow fof nalankagal par ce que goto fof heddi ko yimde ko ene weela yimɓe kono goto tan yimanno kam asen koko welanma ko eyi oɗo saaha tuggi 73 72 73 nde yeehi han kadi ha gueɗe goɗɗe joli leele ɗeɓi wade no ñifanni minen yimmoɓe leele fof min batti organisé min ndenditi nden wanno ko lappi lappol Samba Diop lappol Abdoulaye Thiene lappol kaari min mbi tawde wayi ni aywa mbatten programme kala ɗo mbaɗɗen organisé ma futankoɓe tawen toon aywa min ndendi min mbaɗi bureau e on saaha Samba Diop woni duwaye kañum woni joom gueɗal mo ganduɗa yimɓe fof ne qirri gueɗal ngal aywa kono fedde waɗande tugude on yawma ha o saaha jottaka itta aywa min waɗano mawɗo fedde nde ɗum noon no mbiɗa ni fadde mi jogade waaju ko ngoɗo miijo jiinomi nden nde pellitmi neddude yimɓe min kawri min nandiri rendinde fof doole amen min mbaɗa ɗum mawninde futankagal jaggude gueɗal ngal Allah waɗi kisi ɓe mbaɗimi mawɗo fedde nde e oɗo sahani sukaɓe ɓe kalmi ɗoɓe hen fof felliɓeɓe jaggude jibri ndi andi hunde fof e saaha mo hawri andi Samba Diop joni no weeli ko yimata no wawi yimde kono
sa fuɗɗi o mawnude a wattata amde walla mbatta amanede gueɗe ɗiɗi ma amde mangu ko ñaw sukaɓe eywa soɓe tinninoma tan koɓe jaggi fof e aduna no wawi ko neɗɗo yiɗi fof jaggi kono ɓe mbatta hen gueɗal ngal ko gueɗal fuutankagal wona gueɗal neɗɗo goto fuutanko fof ndinde leele eywa goɗɗo no wiya Amadou Samba Diabate Samba o wi sinno leele yimanno ɗum yimeteno koye jolfuɓe o wi watte ko fati hitande fof lawol goto Allah koɓe jii hen fayida moɓe jii hen yimanteɓe e yimoɓe e hoɗoɓe o wi sinno ko wolof en jeyno ɗum kamɓe mbaɗa ɗum hitande fof lawol goto ɗum noon sukaɓe no yoɓe tinno hen no mbasa hokkude meccal ngal ko mecce eyyi haade meɗen waynodirde e waɗo waaju won namdal gotal joni waynodirde e maɗa aɗa andi oɗo saaha joni aduna waɗi ko wutteji won wutte joni mo aduna ɓorni ko fewte nalankagal ko wadde bandaji ene yeeye ene ko way noon ko way noon lelene hol miijo ɗon e oɗon ganni wadde ɗin bandaji jeeyeteɗi ma walla leele min miiji par ce que on fuɗɗi wadde taw wadde bo aɗa andi ko jolli foof jolda hen kadi bandaji ɗi bonani par ce que so tawi bandaji ɗi mbaɗaka ina wawi joni ko kulɗen ko so waari yimɓe goppi nden leelo majjat kono bandaji ɗi mbaɗama keddima ma won keɗɗi welto hen neɗɗo noon a fawi ɗo ñanden banda Samba Diop keeɗi banda o nde o joofi nde pawɗa hen bandam kono banda Samba Diop no keɗorimi ɗum ni eywa en no jiirumi zaman woni eywa fittandam nde fof woni hen mboɗo wonde Amadou Paate Samba Diop bel kam fof mi haalniɓe mi mbiɓe neɗɗo wiyata komi welaka ɗum ɗo kono welani ala wona ɗum eywa eyyi ɗum noon Abdoulaye namde amen cakkitiɗe han kadi ko namde aduna aɗa resi mboɗo resi oɗo saaha eywa mboɗo resi rewɓe nayo a jogui nayo e bawɗe Allah a jiida e Diop Seydi aɗa jogui fal ko nayo tan haɗata kako ɓuuri Diop Seydi Aliou Siré fof mimi aɗa Allah hokkima ɓesgu seeɗa ko mawɗum o saaha joni caggal ko wuuri ko eywa jogui no wawi wonde ɓiɓɓe sappo ko alhamdulillah ko mawɗum e mbimi e konngol ma cakkitingol fewtude e nalankoɓe kala nalanke fof ko wawi wonde taw ɗemgal Pulaar e hol konngol ma cakkitingol fewde e mabɓe mbaynodiren konngol am cakkitogol e ɗum ko hokkude waaju tawde tan ko Pulaar kalta ñagade kala ɗo gonɗa tinno dokka toon ko mbatta ko fayida dokka ɗum needi dokka ɗum neɗɗa ko nde wonno kala ko joguiɗa joganɗa yimɓe so tawi hokkan toon fayida hokkan needi sa dañani fayida tan yimɓe wonɓe caggal maɓɓe fof mbasa fayida ɗum noon alay saago ande nalanke jogui ko dande leñol ko wiyete ko Pulaar walla mbiyete ka Fuutanke ɗum noon ɗe jiiyeɗa foof eto hokkude wonɓe caggal maɓɓe e gueɗal dokkirtaɓe gueɗal noon ko an ko joguiɗa ko pewna ɗum sa fewni ko joguiɗa ko a rewni dal a yonni eywa a dañi hen teddugal tan ko woni caggal ma ko fof tedda kono sa waɗi goɗɗum tan ko sikkata ko an kono noon koko gonɗa woni caggal ma ko so tawi a teddi wonɓe caggal maɓɓe teddata so tawi a bonni andu a bonnani kadi wonɓe caggal maɓɓe ɗum noon ɗum kam ko rendinde nalankagal foof kala mo ene dilla hen to banggue Pulaar yo joomum andu eywa wonko Allah hokki Fuutankoɓe wonko Allah hokki haaloɓe Pulaar ɗum noon saɗa yaha nawra ɗum ko hokki Fuutankoɓe ko eko hokki haaloɓe Pulaar ko kala ɗo jaaɗa ane nawra ɗum ɗum noon musidɓe tedduɓe en jetti musidɗo meɗen Abdoulaye Thienel Fall e musidɗo meɗen Hammadou Paté Cilladi e nder ndeɗo yewtere nde ɓe dokki heɗiyankoɓe yewtere wiyetede Pinal Hoddu e Jimri e on jarama ha saaha goɗɗo.